puddorima inde geno jurmotodo jurmitodo en juule annabi min teddudo cubaado korsudo korsinaado e berde men mo jamirden yen juule kala saha en duwani majjinnaade men be sababu men goni ena wodete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji meɗen so daneri foltima ɓaleri ɓuuɗalirmede fere feeña e windere feeje ɓatake bindaɗo mawde nogas e goho colte hitande ujunaji ɗe nogas ɓatake men waaju ɓatake men wasiya ɓatake men carika faade e rendo men musibɓe tedduɓe yo jomiraɗo ɓeydanen jaam e cellal e kiisal e yaajede ko adi fo eɗen gadoro ɓatake men faade e jinnaɓe men an suka gorko e an suka debbo jiɗɗo ɓayre jiɗɗo dañal jiɗɗo ɓamtare aɗa woni bitig ma aɗa yeeya marsani walla aɗa ɗanni aɗa woni caggal leydi aɗa ronki dañde kayitaji walla aɗa golla aɗa daña kono a ronki rendinde ko dañata ko walla aɗa woni e dewgal ma ngal welani ñande kala ko pomne ɗakket ɗakket walla oɗo saaha mo gonɗen a ronki deje e dewle aɗana tan rese aɗa seere walla ni aɗana jooɗi a suwa tawa dañde joom galle ko noonne kadi gorko mboɗo jogui lekki mum joni so Allah jaaɓi lekki mum ki joguimi ɓeɗo gueɗe ɗe kalɗen kala sa yiɗi dañde ɗum joni joni ene woodi miracle miracle ko Allah jogui oɗo miracle noon ko Allah itti rokki neɗɗo kala so tawi o waɗi no mbirumi ni joni joni o yiira guite makko warta haɗo yeesa mi wiya a min de mi yi ko gollanɗami ko an suka debbo sa fini subaka tinno ara ha yeeso koyɗe jinnaɓe ma diccoɗa calminaɓe nehoɗa nduwonoɗaɓe mbiyaɓe mbarɓe pini ƴeewa kene kala kene wela yumma mbaɗa ƴeewa kala kene wela bamma mbaɗa anne suka gorko sa fini ara ha yeeso jinnaɓe ma rokkuɓe juuɗe salminɓe jooddo e maɓɓe seeɗa yewtikinoɓe ƴeew kala kene wela ɓe mbaɗa kala kene añaɓe goppa ƴeew gosiji belɗi caggina ƴeew ñamri moƴƴiri dokka ƴeew dihal gulkal koyɗe maɓɓe jolna cocca mooma ɓoosa keeceje maɓɓe gaañoɗa ɓalli maɓɓe ko jamma jengi ɓoosa takkoɗaɓe aɗa yewtikinoɓe beele ɓe gowma gowaɓe so nani ko kalmi ko lekki nani ko lekki ɓayre ko lekki dañal ko lekki dewle ko lekki ɓamtare ko lekki ɓeydare mi wondi kala pinɗo subaka addi ndiyam jaggi koyɗe bamum jolni hen addi sabunde moƴƴere addi heɗelde moƴƴere socci koyɗe bamum ha laaɓi addi karité foppi hen ha koyɗeɗe laaɓi addi kuppoŋlo kuppi ceguineji bamum kuppi ceguineji yummum ceguineji juuɗe e ceguineji koyɗe addi lim limi ɗum ha ɗaati addi piede bicca holñi daneri ceguineji ɗi
addi hoosuwal fembi hoore bawmu ha laaɓi fewnimo waare nde ha feewi ɓornimo wutte jooɗɗo hawo laaɓi o socci ha ñiiƴi ɗe urnuɗamo haw uuri o jooɗi kucciɗɗa e makko gasi kala ko jiɗɗa Allah wannima saabu ko Allah wi mi wasiyima on ɗoftoɗe jinnaɓe moon caggal Allah subhanahu wa taala e nelaɗo makko mo neli e men woni darogal ngal eɗen ñemtino ngal eɗen ndimtino ngal eɗen timtindo ko jinnaɓe moon goɗɗo ala goɗɗo ko teddungal goɗɗo pap ko teddungal bamma nani kala subaka jonnamo kala kikiɗe jonnamo nene ma nani kala subaka jonnamo kala kikiɗe jonnamo kijjirɗa pecce jamma aɗa ɓoosamo kijjirɗa pecce jamma aɗa wifamo aɗa ƴeewa ko welatamo aɗa rokkamo aɗa fewnanamo kosameji laaɓɗe ñamde hoyde hakkinide kanko tan gadda joɗɗa sara makko aɗa duusamo mi wondi kaddi gurdema a hoyata a lesɗata a tampata a aybata teni kadi a jasata giƴen sa debbo sa gorko daron rendo men hande kala neɗɗo hande ɓamtiɗo darjuɗo e kala fannu noon rokkimo ɗum ko jinnaɓeɓe o tellin balaɓe makko haw foti less o lesɗikini e less maɓɓe o rokkiɓe fodde ha timmi ay Allah darjinimo tawno ko kongol Allah woni ɗon Allah wi lekki moon koye yeeso jinnaɓe moon nelaɗo men tedduɗo o mo jami kise woni wi aljanna moon e aduna o mo ɗaɓɓo toon koye koyɗe jinnaɓe moon koye koyɗe jinnaɓe moon kala gonɗo less jinnaɓe mum Allah rokka ɗum aljanna aduna eɗen jogui hande woni yimɓe nanɗo yoɗo aduna hay inde maɓe mbawindude français ni pulaar ni arabe kono alhamdulillah kamɓe tami aduna e junggo ni eɗen gandi ɓen ala ko rokkiɓe ɗum so wona jinnaɓe maɓɓe jinnaɗo noon a ɗaɓɓat barke o a tampat a warñat sa fini subaka salo nenema tampoya ladde sa fini subaka salo gorgol ma feccita leɗɗe dow ladde so haydara waɗani tena waare moƴƴere tekkude gadda pukka mbaɗa ɗum haddiya bamma e nenema mbaɗa ɗum sadak ɗo yeeso bamma e nene maɗa so Allah ne wawnuma defu no fotiri kala sa debbo sa gorko hen sadia dañi ujunere addu barmeyel maɗa cooda liɗɗi moƴƴi bannaɓe defu hoygu pewgu mofa gadda ɓattinaɓe ñamminaɓe dusaɓe ñalawma cuɓuɗa ñalawma spécial wonandeɓe kamɓe so ladde gonɗa ƴettu ñalawma kuurɗo noddaɓe jewtiga e mabɓe jewtikinɗa e mabɓe ko dañƴa toon foof guitta nelda joom suuduma walla bane debbo on ñalawma ha hiira yo defanɓe ko weeli yo weltinɓe yo ɓattoɓe waɗe mabɓe uranteri ha heewa toppito gueɗe mabɓe ha timma mi wondi koye dow hooram puɗɗorimi somi waɗi on mbaɗi en mbaɗi enen kala en dardiat musibɓe tedde tawno Allah subahanau wa taala wi ko yen ɗofto jinnaɓe men woto en ufnoɓe woto en beddo juuɗe men faade dow woto en mawnikino balaɓe men e dow mabɓe ɗen nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ari wi en aha mboɗoɗo tampon e konngol Allah subahanau wa taala mbimi aljanna moon o mo ɗaɓɓo toon e oɗo aduna koye koyɗe jinnaɓe moon daña toon ɗum ɗum noon hande kala neɗɗo nemiɗo beltiɗo weyti koko weltinno jinnaɓe mum ha weeli kala hande neɗɗo koyɗo tampi furɗi ɗirɗi luuɓi nana yaaha partout ne ɗaɓɓoya ne ñaagoya ene feena ene tampane haaɓa daña hande temedere ujunere janggo o wasande omo fergito murɓito yo ruttu so jinnaɓe ɓe jelti aduna yo sakkonoɓe o duwoɓe o ñaagoya fuya alhamdulillah ko oɗo wasiya joguimi ko kiiɗo lekki min joguinimi en lekkam ɓayre nani kuɗolam nani bindolam nani ko ɗum joganimi en kala baɗɗo ɗum so yiyani yo ar poñami so yiɗinami ha to yesso gendarmerie mo hulani tinnoɗen e koye men no moƴƴi tinnoɗen e jinna men no moƴƴi toppitoɗen laaɓal mabɓe toppitoɗen laaɓal mabɓe toppitoɗen ñamde mabɓe toppitoɗen yarde mabɓe toppitoɗen ɓalli mabɓe toppitoɗen koltu mabɓe toppitoɗen gueɗe mabɓe ha timma ganden aɓen ɗo henna aɓe mbawi yaade e kala saaha soɓe jeehi heddade nimsa sinno nenam ne wuurno sinno babam ne wuurno
tene kadi sinnabe ngurno a waylota ko hande goram cadeele keptimama a wi sinno hayso be don gonno ko sinno biyeta yo Allah waccinen berde men faade jinnabe men musibe tedube Allah subhanahu wa ta'ala wallen rokere wonde nde jidden natande seeda ko faade emen enen jinnabe jibinde bedo sukabe itti sukabe be rokki dum bedo henna almubbe dadibe be kulani ciikali be kulani chaakali hayso tay porto nange hore ko gulali sukabe kadata de foftade e kala sahabe gonde kon cugulon ene nyawa abe cippira hen ha sella gilay koltuji mumen ha e safruji mumen ha e jangde mumen ha e labal mumen ha e koltu mumen kala dum ko beede hen almube janginobe qur'anil karim musibete dum kalde mbawde yaade dum e mba danje hono mabbe ko gijiraabe men ko gijiraabe men no desirda an gondo amerique wala gondo france wala gondo partout europe amerique afrique asie no desirda jom surma jogi sukabe non wo resiri mo jogi sukabe no jidirda mahate galle mani mbada hen kura mbada hen karoje mbada hen ndiyam ala nemo ala jere lanli wala yada arta kanko ko non wo yidiri no jom surma yidiri neemani ko non jom surma ko yidiri neemade aburani mo yidde hay batte o burma ko yidde qur'ana o jodi mo jangini biye ala dawa ngese ma ala rema ala tisa ku ja hew ala soka kanko no fina wadda ko dañ kala wadda o nyammini biye mo dokkuda mo tinno den e sukabe men almu be bedo daribe en ngoni solde tebe timube en jangina sukabe men qur'anil karim tinno den mabbe no moj sen mahanani be galleji en mahanani be ekolaji e der galleji mabbe en bannani be balemiruji en bannani be ko faate bangi robinyaji en choodanani be ko faare bangi kesuji medical en gaddanani be matlaaji en gaddanani be bidongaji nebam en gaddanani sakuji maro woto donken kan kala no don biyum lewru faay so ujunaji didi neldumo lewru fof hay so ujunaji didi woto ron ko neldude biyo lewru fof hay so ko temen nay woto ron ko neldude biyo lewru fof hay so ko teme didi woto ron ko neldude biyo lewru fof hay sa yi sofor jahow en wadi emprunte tiagal itto hay so ko teme de nelda biyo so nde yettima tan maran don naati sabu cierno nan don kam jogi pade mako kam jogi koltu mako kam jogi nyamde mako kam jogi yarde mako kam jogi safara mako kam jogi cellal mako kam jogi ngurndam mako kam jogi lelnde mako jogi dawol mako jogi darnde mako ce wona kanko gorbe gona didi be gona tar be gona nay be gona njey be gona njeego habe nja ha temeder almuto kambe kala be nguri koy do odo hen ciernaaji janginaaw kam pop be nguri koy do ciernaaji jang Allahu akbar heddo anade nyaamato ko weli nyaama mburuuji nyaama soosuuji adal ki rewbe khalisaji ada danno ada arta adi biyam nana janga muridi qur'ana taw gona gonga ayida yida sa neldi hande ciernajo ada jodo hitana neldani no ngittirta bi ena wadum dara dara guddado jewmi luwi don galle mawdo en udi ton sukabe lewru faadi yobo ujunnaaji jeedidi ha ujunnaaji jeetati ha ujunnaaji sappo kala hore kala hore yob teni so tawi woni jomum rafama be nodduma bima ya neldu sodanama ordonnance nani sodanama ledde nelda odo ne biddo hande goramo ngituda ad rokki odo almuto ene dabbina dum gandal ene andina dum gandal ene jangina dum qur'anil karim ko jidden ko parnosuden yidde men qur'ano tinno hay soko lewru kala wotron ko itut temen nay teme didi teme tari teme der ujunere ujunaji nay ndokka wadon ciernaaji wotron ko dum ko enen nyantata almube men janginobe ko enen ngittata be cedele ko enen ngaddata be lelawal ko enen ndokkata be forso kala diwan kala wuro kala meri kala nokku tinno len almube men janginobe be tinno den mabbe no moji ko jidden ko abe jididum so tawi woni en mbadani so boyi so be dacciibe dabboyi
hol jangino sukabe men jehene den jolba eden jolba ha boya lejjitari den bawto en to bangi kala sifa gudditen gite men de laaro diren goro kaldo hedani en paamen dum don ballen dum don nafen dum don naftor dum den nafundiren mum don ganden be gala hen ha intérêt goto intérêt o wana intérêt mabbe ko intérêt leñol gol kala sabu kalmo be jangini so wawi kayni ha jangino ya tin annabi sallallahu alaihi wasallam wi kala ko neddo ne janginay aduna kala ko neddo ene janginay aduna janginde qur'ana buri kala neddo kene janginay aduna janginde qur'ana buri bayde ko janginde qur'ana buri ngare bamten jangino men qur'ana mbele be jangini suka men ha modja ha sella hande do cukurel watte waawa qur'ana der hitande wotere waawa qur'ana der hitande feccere wallahi soten balli jangino men be suka men ma battawde qur'ana der lebbi jeegom mi wi on non sababu jogingal karallagal e katantagal e odon himme ko be soldaji so be ndokkama ido gobiji hande sukaabe do almube abe mbaawi lowde mabbe qur'ana habe mbaawto hande be ko be biiten hande kayen buri embe tinnoden hen no moddi musibe tedube kala jinnaado do woni jinnaado gorko jinnaado debbo koy do horam puddo riimi mbatten haqillaaji men suka men be dokkuden suka men almube yo janginbe mbatten haqillaaji men so tawi woni ala itto sak ma maro nelda itto sak gauri nelda itto bidong nebam nelda so tawi ala gorko ma adini ma bazengaji nay itto hen bazé goto nelda jom suudu mako nyantoro kanko ciernaajo jom galima adini ma peruji pade nay itto en per goto nelda topirda jom suudu mako kanko ciernaajo an yumirado topito jom suudu mako kanko ciernaajo so bernde jom suudo deji tan bernde cierno deejat kono so bernde cierno deejani bernde debbo deejani jono wedde tudal ngal o yaha kalni ngaron tawta don sukaalum be tawon ko be ndawi tawon ko be jeluyim tawon ko be dabbo yi khalis dum ko alay segel dum non tinno den no moddi musibe teddube ko sukaabe men ko almube men ko janginobe men ko bibbe men ene jarliti ha hande ne jiya Allah ene je kongol annabi sallallahu alaihi wasallam janginde qur'ana buri ganda gandina dum buri abene jodi abe jangina abe muni hege abe muni basal abe muni tampere tene jamma kal mbala ko tonkede ha wera rewbe mabbe mbala ko tonkutebe ha weta ka cugela joyda do hofirade jangina ado waddi blocage adi njallo buuji ada warni ada tampi sukabe ne ngulla yam do hen mimmi ala bazengaji mi ala do mirum habo weddo ladde o yaha taw ko an ngoni responsable ji ko gonga debbo mako non ko gonga tinno den mabbe no moddi woto nyingen almu kon ƴeewen yaltintebe cedele woto nyingen andube men janginobe qur'ana ƴeewen yaltintebe do be ngoni do e cedele yaltitabe non hande ko nanudi jingo e pos wada pelle ne mbayno leydi hande so groupe whatsapp goto on ji almudo nan do ko janginobe qur'ana groupe whatsapp goto mbimi almudo nan e groupe ko janginobe qur'ana wala ko bidi wala ko be tatu jaggen dingal pop mbien golfo yato so ko temen nay temen nay labi temedi de chapande joye jeegom no foti ngiten dokken hen cierno goto ay oron kata andul ko wadi so yi hawani lebbi jeegom mbaden kadi temen nay mballen goddo so tawi ko goto kan gor woni dental men mbaden ujunere labi temedi de chapande joye de jeegom no foti ngiten fof dokken mo o wada ko wadi fayida o beydo jogade himme janginde sukaabe so sukaabe ko yeltobe o tanya ciusal wiri sukaabe njodo waktu mo sukaabe njelorno so tawi ko 30 minutes wala 1 heure de temps woni waktu wala ko waktuji didi wala ko waktuji de feccere o watta be jangde wonde soit o nan do jangde pular wala jangde français wala metchal wala heblo wala waju wala sifa goddo ko enen ballatabe be gusta eruji di be natina hen eruji goddi mel sukaabe mi daña gande godde ko enen badartume koy men alay sago batten hakillaaji men musibe teddube Allah subhanahu wa ta'ala walla en mi artay mon joni inshallah lillahi la yaduma kata lillahi joni afago ma muluti enen yaduma eden guddira pudal min yurmende tontinaaji hande di jiden adi e neddo debbo e gorko kala kono ko rewbe burden teskade
adi debbo wala gorko wala kollal wala michel wala mon darani mo lewru ona hay tontin o fini subak o nyamlo teme didi paz o nyamlo teme didi paz mbimi o soda paz ona tay whatsapp teme didi sore ngasi o danyani ken adda ujinere wala ujina di tan hoyi ona ta ender gurbaaji whatsapp di woni di o subtobe o buri daminade be o sokkay mabbe messuji les so tawi tan woni paso gasi cendi makundi wanangani hen goto mbele nelda ma sokku ujunaaji wala ujina tati o mayi won hen ko ni ngurdi to bangi tontin ko kalten do ko yo Allah hedene fepindade ken loskube hen nani kedde dereji di nani kede don nani dereji di nani ken windu bi fa labi nani en bindi inde jawmen nando hen e numeroji telefon gaaji men bayino leyti nando hen taw ko non ngurti wana felde be wana nyingde be konala tontin sa gollani a gollani ala gorko ala salaire ala haydr ko a nyamloto alana tay tontinaaji tene kadi so tawi a teggiti kadi danyata ko darbuuji e bagasuuji holko nafan ma holko nafan ma hadille Allah haldi koy hadille kalde Allah subhanahu wa ta'ala hali wi kaldim ko jemin hakillaaji ko hakillaaji ha mi cion tawno hakille woni neddo hakille so ala tan neddo ala hakille so ala Allah ko jafide neddo il faut yimen danya hakillaaji danyina hakillaaji ande wawdi wi le nyamlo page eden naata e der internet ngam yidde yewdi numeroji ben burbe jogade seeda ala dabba do ujina tafi mbele danya ko jobda tontin maade dan hakille ngoppa tontino tontinaaji mabbe pop so be teggiti ujunna jeegom ujunna jeedidi ujunna jinay ujunna jeebi codar ko darabuuji darabuuji ko puyon pocheton gedon tan hanti kon ganduda ngala ngartam hay set jom soda hande mofta ha kon don ko sodi go natta jarde hay mbudu ba yalti heddon furlo yakuna galle taw ko dum kesum yalti musibetedubi taw jomum ne wawno wadde sardinge en wawno sodoyde sew sowoji ne wawno sodoyde gude ne yeya ne way sodde pade ne yeya ne way wattude morde ne way fuddorade tabel ne way to habbude kerem glas en way dilinde sabab kon ala dilinta on sabab musibetedubi tontin ko nyamande gilay dewle de hay indeli hay yangeji hay zieruji hay mauludaji pap wonti tontinaji zieruji wonti tontinaji so mi ari ziarma fali forsa arat ziaram so won ko banmi hen fali forsa wada dum wadi hanibe foko tampobi adi neddo goram wurtan ko otoji o mon borni cionj makono ma yaha ziara hande ziar jang ziar bal woni ko yoboyde nyamale parce que ko arnobe ziar mama ko wala bama ko wala tani wala kanko o mon yobo ya nyamade den do ari fof wode ko acci ten taw gollani o wadani pop o noddado yimbe balle kam sa o yonti pabo de kam sa o yonti goram ben kada galleji men kada koy mumen ngittanel duma taw nyamer tan yare gasi nyamer tan yare hay dara goddum ala ko woni en nyamer tan yare ko halte ko en nanata en kala tan bennen yangel dine ko non yange wadama yimbe jodima piye badama mi fi ujunere nyande wonde kel so modi yangina fet ujunere kala mon yangina fet ujunere modo hota mi halan yimbe kala modo hota yimbe ngara be ngada temedidi be ngada temene be ngada ujunaji didi goddo sene hota il faut mi yoba ko dido tontinaji hande goni aduna he ha yahobe makka fof yettima dumen indeeli yengel rendoji men hande sa woni senegal ka maydo senegal na bandi ko may be bimaami ko senegal njofimi ko nawri mauritani nawri mali nawri gambi nawri guine e senegal pop nawri kala mo jida nan borni chonchum inde yange dum de tawno kanko so be ngarani o felap so yahani be pelam hula o watta yade bitik o mon jogi kayeji ha wayno leddi nyamale rebi ha ganduda hankadini ration galle be natti timminde so be duggoyi be kuppat be kuppintabe ko mbele be danya ko be tegoyi tege ko faare bangi yange tege ko faare inde tege ko faare maulud tege ko faare bangi ziyara tege ko faare dewle tege ko faare bangi gomuji dairaaji mabbe dibe madardi wonti lor yimbe ko maybe min bodomi nyalawmo fumo de medde appelaji jeetati yimbe nyaagoro mi khalisaji njidi yoboyti khalisaji en njidi yoboyti hakkunde ziyara hakkunde dayira hakkunde yange hakkunde inde hakkunde dewle
non bawi non yibbe wobbe mbaya yimbe foko maabi yimbe tampi kaabi so tawi en ngala ngartiren koy men do jogiden do worna wen koy men do en ngala en lepti koy men en tampini koy men en gaybini koy men hande rendoji men kala ko firtare se mbadi rendo hawe gayde en kala en karmundirat ko nyingali e puftali e kareli e tikke bolle poyde somi arani tikkana kam ten somi ala mi wawa arde paske an wonde bannoda somi arani tikka somi arimi addani tikka holto paden perten haqillaaji men perten gite men min mi ala en hande mi ala hen jango mi ala hen hande mi ala hen jango mi wonata hen ha bawo jango bomni inde kam hajam ala hen yange hajam ala hen ko heddi hajam ala hen so tawi en baawa reglude koye men e ngurdam koye men paamondiren taw en tikkondirani jomara addani tikkana dum waasa arde ngam ala tikkana dum ara adda beltonda dum manta dum jaara dum holto pawda dum so boodalir meende feri feñe windere feñje bataake bindaado ñande mawnde nogas e goccolte hitande ujunnaaji de nogas musidde mon kide mon seyil mon sar abdullahi sar so geno haaji yentere faande eden ñaggi yaafu yen feewi en ngala ya jeende en gasa boodalir meende ma aroy hen musidde men ghali abubakar mi cioccorgal musidde men amadou ngatamare ba dumunaaji garay so mbayri nande en ngandon koy haajuji aduna gonden haajuji men haajuji galleji men enen kadi ke en jom galleji enen dabbo ya rasiongaaji seeda sen dañi kadi ngarten inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jinne jinjake ma musadafa neer ningam ya de day bata dulare ñoni e fere goma wolati enen ñe ma ya duma.